العالمين، وصلى الله وسلم وبارك على عبده ورسوله الأمين وعلى آله وأصحابه والتابعين. اللهم لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. اللهم علمنا ما ينفعنا وانفعنا بما علمتنا وزدنا علما. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي. اللهم إنا نسألك أن تجعل علمنا حجة لنا لا علينا، ونسألك اللهم أن ترزقنا الإخلاص في القول والعمل. اللهم اجعل القرآن العظيم ربيع قلوبنا ونور صدورنا وجلاء أحزاننا وذهاب همومنا وغمومنا وسائقنا وقائدنا إلى رضوانك وإلى جناتك جنات الخلود. En yetti Allah subhanahu wa ta'ala, Allah joomiraawo seniiɗo towuɗo mawɗo haanaaɗo yetteede. Eɗen jarna mo kanko Allah, weltanoo mo e dow neemaaji makko e yurmeende makko e ɓure makko e hoore meɗen. Ɗen seedoo ko kanko tun Allah woni ko haanaa reweede ka goonga. Dewal tawata nafitoray on daraniiɗo ɗum, totti haqqe muuɗum. Dewal tawata lorroray on mo yeebii ɗum, tottaali ɗum haqqe muuɗum. Ɗen seedoo wonde Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wa sallam ko jiyaaɗo Allah, nulaaɗo makko, suɓaaɗo ɓurnaa, yiɗaaɗo hoolaa, nuliraa goonga, nuliraa sabu yurmeende wonande tagoore nden. En toro Allah yo juulu e maɓɓe, yo juulu e ɓeynguure maɓɓe nden fow, e sahaabaaɓe ɓen fow. Yo Allah juulu e kala iwtirɗo ɓaawo maɓɓe, jokki sunna maɓɓe on, ñentini batteeji maɓɓe ɗin ila yawmiddin. Allahumma amin. Musidɓe tedduɓe, eɗen fuɗɗitoo e darsu meɗen on ka tafsir. Eɗen fewndinoo ka simoore Suratul Maida, fayda ka fuɗɗagol simoore nden. Allah subhanahu wa ta'ala o tippiningol cortewol, o waɗingol jeyaangol e corteeji sakkitiiɗi tippagol ɗin. Ko cortewol madaniyankewol e hoore fottugol karamokooɓe. Allah udditiringol ewnorgol en, noddira en sifa gomɗinal ngal. O udditiringol yamirgol en e haɗugol en. O yamiri en e nder ɗum hunnugol ahdiiji ɗin. E o yamiri en e nder ɗum kulol Allah subhanahu wa ta'ala. O haɗi en kadi e nder ɗum jaggitugol keeri Allah ɗin, yawtugol ko Allah haɗi en kon. O haɗi en kadi tooñe e nder muuɗum. O harminani en kadi yoga e noone ñaameteeji jalinooɗi ñaameede fewndo on saa'i. O humpiti en hombangol en diina kan, timmingol sariya on. O waɗi wonde ko teddungal e meɗen diina kan ka makko ko lislaam on. O holli en kadi e nder ɗum noone e yurmeende makko nden. Sabu e hoore ɗin noone ñaameteeji ɗi o harminani en, o wi'i wondema onon mo ɓittorii sabu heege, hara wonaa faandiiɗo ooñorgol bakkaatu, haa o ñaami yoga e kon ko Allah harmini, Allah wi'i haray ko yaafotooɗo, ko o yurminoowo jiyaaɗo makko on. E si woni noone jantaama e ñaameteeji wi'aama no harmi, jama on, wano woni non façon ko ñaametee kon no ɗuuɗi, wi'aama ɗum ɗo e ɗum ɗo no harmi. Taban ko harminaa kon ka sariya, goɗɗum ɗum no harminiraa toɗɗagol ɗum aynu muuɗum on, wano kosewi ngi masalan, ka ngi, ngi janta, ƴiiƴan ɗan no janta. Goɗɗum ɗum no harminiraa noone muuɗum, sifagol ɗum, wano ko jantaa kon ka Maa'ida ɗo. E ko luuba, e ko uni, e ko yuwa, maayiri ni, e ko waali maayani hoore mum, e ko kulle yani e muɗum wari. Non ko noone. Ɗum si hawri ko e dammol, si hawri ko e jawre, si hawri ko e gertogal, si hawri ko e nagge, ko hawri o e muɗum, e o sifa ɗo, kala ko nooti e on sifa ɗon, haray naati e nder muɗum. E ka Allah wi ɗon kadi, "Wa yuharrimu alayhimul khaba'ith", ka suratu Al-A'raf. Allah wi piiji soɓuɗi ɗin, no jeeya e golle Nulaaɗo ɗen, sallallahu alayhi wa sallam, harminangol en ɗin piiji. Nde yewtere ɗo, neɗɗo on no hatonjina fayin e ɓeydugol feññinaneede. Ka fillayeeji ɓe wi'i wondema woɓɓe lanndino Nulaaɗo, ko honɗum woni ko daginanaa men? Jooni raɓɓiɗinanii men, jumlanaa men ko daginaa kon ko honɗum? On sey Allah tippini o aaya ɗo. Ko woni riwaya on o ɗuuɗaa doole. Ala kulli haal, Allah subhanahu wa ta'ala on no jokkino soggande en, feññinana en ko dagi kon e ko harmi kon e hoore meɗen, yani ko dagi kon ñaamugol e ko harmi kon e ñaamugol e hoore meɗen. Allah wi, "Yas'alunaka", hiɓe lanndo ma. Ɗo no waawi wonde ko ɓaawo lanndal ngal arde, ma lannde ɗen arde, hara goɗɗo lanndike Nelaawo, goɗɗo lanndinoke, goɗɗo kadi lanndike. Hiɓe ɗuuɗi lanndagol ma, wona ko sabu lanndal waɗungal aaya on arde. Hino waawi wonde, taban, wi'ugol ko sabu lanndal arngal ɗo ko sen ƴetti, ani ko sen farli sellugol riwaya filla ɗon ko sababu nuzul aaya on. Wi'en, haray ko ɓaawo lanndal ngal arde. Ɗon wona honno, "Yas'alunaka", hiɓe lanndo ma, hiɓe ɗuuɗa lanndagol ma. Hino wona kadi wajhu ɗimmo on, har lanndal ngal araali taho. Kono nde tawno Allah kan, subhanahu wa ta'ala, kanko naatuma huunde waɗi, o anndi fii mayre. Himo anndi ko waɗi e ko waɗaali, e kon ko waɗaali, ko honde sey, e ko honno, e ko honto waɗata. O humpiti Nulaaɗo sallallahu alayhi wa sallam. O wi, "Yas'alunaka", hiɓe ara lanndagol ma. Waɗaali taw, kono waɗay. Wajhuuji ɗin ɗiɗi non, karamokooɓe tafsir ɓen hino janti. "Maadha uhilla lahum", ko honɗum woni ko daginanaaɓe? Hiɓe lanndo ma, ma hiɓe ara lanndagol ma, ko honɗum woni ko daginanaaɓe? "Qul", wi'u, "uhilla lakum at-tayyibatu", daginanaama on laaɓuɗi ɗin. Sifa ari, sifa laaɓal. Laaɓuɗi honɗi? Ñaameteeji laaɓuɗi ɗin. Ay, al at'ima at-tayyiba. Daginanaama on ñaameteeji laaɓuɗi ɗin. E ko honɗi woni ɗin ñaameteeji laaɓuɗi? Won Imam Malik, rahimahullah, kanko o wi'i ko kala ko dagi kon. Kono ɗon a ndaara tawa haa jooni no manki laaɓude. Mo wi'ima ko dagi kon, kon ɗon daginanaɗaa. No wayi so wi'ima ko laaɓi kon, kon ɗon daginanaɗaa. Humpa anndude ko honɗi woni ɗin siforteeɗi laaɓuɗi. Yarli ko siforaa kon laaɓuɗi ka meɗen ɗo. Leyɗe aduna on fof no jaɓi ɗum ɗon ko ñaametee laaɓuɗo. Taban no serti. E wuurduɓe nokku ngootum, woɓɓe no ñaama goɗɗum, hara ɓeyɗa kañum ñaamataa ɗum fof. Nulaaɗo sallallahu alaihi wasallam, ɓe ɓannanano ñaametee e kullum. Mi anndaano ko wiyetee ka haala meɗen, kono ko wayi wa pallardi, shakl makko ngon, kono ko njanɗi ɓuri pallardi. Wonaa noon ngirru, wonaa njoldu. Mi yii kun e juuɗe goɗɗo ñande goo Madina, o wii mi kun ɗo wiyetee dab. Waɗi mi janngi hadis on, kono mi anndaa honno lan, mi Allah sikkayno dab no wayi tawa bonooru shakl muɗum. E jago ko kullum yahoohum ka leydi. E ɓe ɓannana ɗum ñaametee muɗum, ɓe nafaaki. Ɓe harminaali non, ɓe wii ɓe anndaa ɗum ɗo ka maɓɓe. Ɓe iññini, ɓe nafaaki. Kono ɓe harminaali. Hedditiiɓe ɓen kañum ñaamu. Jooni Nulaaɗo e ɓen ɗon, hay si naa ɓe nokku gotum ka hoɗo, kono ko ɓe nokku gotum e leydi, ɓe fof ka Hijaz ɗon ɓe woni. Ka Hijaz ɗon ɓe fof ɓe woni, ɓe serti e ñaameteeji. Sifo wano ɗum ɗon ni. Si ɗum ɗon woniri noon, bila shak, naa ka ɓuri ɗon yaajude ronkata sertude. Ko ɓe to yi'i kañum ko ñaamete moƴƴo ni, a tawa ɓe to no iññini ɗum ɗon, no ñiddini ɗum ɗon. Sa wuuriri noon e nationalité ji ɗin, a yi'ay ɗum hara ko ra'yal ayn. Ɗum hino tawa e ko eɓɓayno créyugol problème ka menen men janngayno toon jama islamiyya. Menen africain ɓen defaynoɓe, si ɓe defi wano ojji, daneɓe ɓen nden ñande ɓe ñallata ka suudu toon, ɓen nayi ɓe bonni suudu ndun, ɓe luɓɓini suudu ndun. Africain ɓe no ñaama kulle, no ñaama piiji, ɓe wowla haalaaji ɗin fof. Sa hoɗidi e chinois jo ɓanni gilkoy ɓe ñaamata koy, ma indonésien ɓe no ñaama façon ñaamete koy goo kañum kadi. Ɗen leyɗe ndiyan ɗen. Ɗen leyɗe wonɗe ka ndiyan ka jusur hoy, ka ɗuma, ka suri hoy. Ɓe ñaama ñaameteeji tawata en eɓɓataɗi ñaamugol. Ka leydi men ɗo, sa yii ɗo leƴƴi goo no pullita jambataaru, a taway anga suusata ndaarde ɗum ɗon. Enen le ɗo ko enen wuuri ɗi. Idan, si wiyaama laaɓuɗi ɗin, oɗa no waawi wiide jambataaru no tawa. Oɗa kan no waawi wiide o jimundi no tawa, masalan. O to kadi wiya gilkoye mum koye no tawa, no tawa e ko laaɓi kon. Idan, ko ɗum waɗi si jilɓaye haray no ton haa hin. Tawi, Imam Malik, kanko o wi ko kala ñaamete tawɗo no dagi. Wono woɓɓe goo, no jeeya maɓɓe Imamu Shafi'i, rahimahullah, ɓe wi wondema kala e ñaamete dagiiɗo, hara wonkiiji ɗin hino jaɓi mo, iññinaali mo, nefinaaki e makko. Hara no konti mo ñaamete welɗo. Ɗo kadi ngol konngol ɗo haa hin luutondiral aray hakkunde leƴƴi ɗin e noone yimɓe ɓen. No woodi karamkooɓe wi'uɓe tayyibaat on, ko woni tayyib on e ñaameteeji ɗin, ko kala ko tawi Arabu ɓen iññinaali. Kala ko tawi Arabu ɓen iññinaali, tawi yarlihi ɓe fotti ka anngal iññingol, ɓe fof ko noone gooto on ɓe iññini, taban ɓe fotta. Feeñi ka fillaye mo jantiɗen on, e Nulaaɗo sallallahu alaihi wasallam ɓe ɓannanano on ñaamete non, ɓe wi, "Min mi ñaamata ɗum ɗo, min annda ɗum ɗo ka amen." Ɓeya kañum ƴetti ñaami. Woɓɓe wi ko Arabu ɓen, kono naa ɓe fow, ko wonɓe ɓen ka Hijaz. Hijaz ko territoire. On territoire no ƴetti Makka, Madina, e Jidda, ɓe jidi si Taif no tawa. Sera Makka on, ko on parti ɗo wiyetee Hijaz. O anndi ko ɓen wonnooɓe ɗon, Alqur'aana on, yewtereeji mum ɗum woni ko tuggaa e muɗum. Ko ɓen ɗon wuurdu e Nulaaɗo sallallahu alaihi wasallam. Ɓe Nulaaɗo hoɗidi ɓen nokku gootum e ɗen ca'e seraaje ɗon. Woɓɓe wi ka Hijaz ɗon, ca'e ɗen kadi harna fulawa hoy koy. Sabu yimɓe fulawa ɓen no ñaama ñaameteeji façonji, façonji ɗi ɓe ka saare iññinay buy e muɗum kadi. Wonde hara ko on gorol gootol, so a yahii ka fulawa mon, a yi'ay denɗiraaɓe ma e ɓiɓɓe bappiraaɓe ma ɓen ton ma ɓe hawtuɗaa baaba wonɓe ton ɓen no ñaama façon kulloy, tawata hara an a iññinay koy. Sabu anngal wowtugol ma ɗum ɗon, fe ɓay a yi'ataa ɗum ka saare. So a ɓanni ɗo paykun kun anndaa ngiiru few, a ɓanni ɗo ngiiru yeeso makko, tanƴinaaki o ñaamaani, parce que on nanni e pallarde seeɗa. Kono wonɓe ton ɓen kañum haray no anndi ɗum ko ñaametee laaɓuɗo, moƴƴo, ɓe ñaamay. E ɗi konnguɗi ɗo fof no wowlaa nder ton. Ɗiɗo fof majji, a heɓataa hay huunde ka jama on fof humo ka ɓe fotta. Lutti jooni non, ko honno neɗɗo on o ƴettitirta ko ko wiyaa ɗo laaɓuɗi ɗin? Tabanno e nder konnguɗi karamoko ɓen. Ko raɓɓiɗi kon, sakkitiiɓe arde ɓen, ɓe wi'i, ko kala ñaametee, tawoowo sariya on toɗɗaaki harmingol mo, naa toɗɗorgol innde makko, naa toɗɗorgol sifa mo o sifitori. Ɗum ko goo. Ɗiɗi muɗum hara on ñaametee ɗon, wonaa ñaametee wonduɗo e lorra wonande neɗɗo on. Ñaametee hara o alaa lorra. Ɗiɗi. Tati on, hara ko ñaametee mo tawata wonkiiji ɗin nefinaali, iññinaali. Ka anngal iññingol ɗoo non, ɗoo en waawataa fottude. Ko ɗum waɗi si façon ñaameteeji buy no ɗi kanko ɓen luutondiri, woɓɓe na ɗum ɗon no dagii, woɓɓe na ɗum ɗon dagaaki fes. Ko ɓee to kadi wii no dagii, ɓee ɗa ina dagaaki fes. Sabu luutondirgol ɓe ngol, a tawi ko wiigol wonkiiji no iññini ɗum ɗon. Ɓee ɗa yi'a ɗum ɗon no wonkiiji no iññini, ɓee ɗa yi'a ɗum ɗon wonkiiji ɗin iññina. Hara sartiiji ɗiɗiiji ɗin, ɗin ɗon hatman hiɗi fottana. Yo taw ñaametee on, naa mo sariya on harminiri. Naa mo sariya on harmini. Wonaa harminirgol mo innde, wonaa harminirgol mo noone e sifa. Go'o, ɗiɗi on, hara naa ñaametee wonduɗo e lorra. Sabu kala ko wondi e lorra kon, sariya on jaɓantaama memugol. Sariya on jaɓantaama memugol. Naa ka ñaametee, naa ka njaram, naa ka golle, naa ka hay e huunde. La darara wala dirara. Lutti non tataɓun ɗum, e taw hara wonkiiji ɗin iññinaali. Ɗon hannde kadi mo bee e aada muɗum, mo bee e aada yimɓe muɗum, e mboodiiji muɗum. Ko tawi kon ka leydi mum, maa ka leñol mum, ka gorol mum, onon no welani on ka ɗenngal on iññinaali. Aray, ƴettu ñaama. So tawi ɗon iññini, accitu. Si woni woɓɓe to kañum iññinaali ɗum ɗon, wota aybin mo fii muɗum, tertodu mo ton e muɗum. Ko yo taw tun ñaametee on, wonaa mo sariya on harmini, wonaa ñaametee wonduɗo e lorra. Ɗiɗo ɗiɗi kan si timmi e ñaametee on, haray ko min at-tayyibat o jeyaa. Watta ɗon non hara wonki maaɗa kin iññinaali mo hannde kan mo bee e wonki muɗum. Allah wi ko on ñaametee ɗon woni ko daginana ɗen. Woni go'o. O wi, "Wa ma allamtum," e kon ko hiɗon janni, kon ko hiɗon janna, minal jawarihi, kon ko hiɗon anndina immorde e faggotooɗi. Al jawarih ko jam'u jarih. Jarih bi maana kasib. Allah wi'i, "Wa huwa alladhi yatawaffakum bil layli wa ya'lamu ma jarahtum bin nahari." Kanko Allah woni ko hunnata fii mooɗon, yani ƴettita on ka jemma, ka ɗaanagol mooɗon, ɗaani ɗon hara wonki kin yehi taw. Allah wi'i ko kanko Allah woni ko waɗata ɗum, ɗannina on, ƴettita wonkiiji ɗin. O wi'i e hoore ɗum himo anndi kon ko faggitiɗon, kon ko golluɗon, kon ko waɗuɗon ka ñalorma. Boni muɗum e moƴƴi muɗum, kanko Allah mo humpiti. Idan, o kalima ɗo yonti on ko gooti. Allah wi, "Wa ma allamtum," e kon ko hiɗon anndini, hiɗon janni, minal jawarihi, immorde e mummunteeji faggotooɗi, kulle waañirɗe ɗen. Ko ɗe woni ko faandaa ɗo jawarih. Woɓɓe ƴetti jawarih on, naɓiraal firaali mo faggotooɗi, ɓe firi mo barminayɗi. Jaraha yajrahu jarhan, jawarih, jarih, fa huwa jarih. Jaraha yajrahu jarhan, fa huwa jarih. Nannda bareeru ndun, si ndu hendike kullun, ndu barminiray ndu, ñiiƴe ɗen wo, peɗaali ɗin wo. E colli waañayɗi ɗin men, ɗi barminay, parce que maa ɗi wara. E kulle waañayɗe ɗen fow, ɗe barminay. Woɓɓe firiri non. Ala kulli haal, ko mummunteeji e faggotooɗi ɗin. Kalima on himo selli ɗi ɗiɗi non ka ɗenngal Arabu. No fire kasib, no fire jarih, ay, yani barminay ɗum. O wi mukallibina, ɗi hiɗon elta ɗum. Annduɓe waaño ɓen no anndi kullum waañir kun, ɗum ko eltetee kun. Bareeru ɗi tun, sa ƴetti ndu ɗon, ndu wowta waaño, a naɓoyi ndu waaño, hay fus ndu nafataa ma. Bal ko ndu dogooru, fus ndu gayntaa. Ko elteteeɗi, ko ekkiteteeɗi. Annduɓe ɗen golle ɓen no anndi fii mum. No woodi marɓe spécialité muɗum ko eltugol kulle e waañugol. Colli, e woɓɓe waañiray hay noone buutooje goo, ɓe waañiray e leyɗe goo. Kañum non e bare ɗin, noone colli waañay ɗin kadi no ɗuuɗi seeɗa. Ɗin no yeeyee e nokkeeli goo, a taway no waɗee vente aux enchères e leyɗe goo. Sa ƴetti ɗo sondu, a jogike ndu ɗo, a haynike to jawre, a sappini ndu ton, a waɗi ndu ni, yahay hannde, hannde o jawre nden. Aray tawa hiɓe gerda ɗon, Imma ndu waawi nde few, ma tawa ɓe gerda ɗon wallitoɗaa ɗum. Idan, ko wooti, ko elteteeɗi, woowinee, anndinee. Allah wi, hiɗon elta ɗi, hiɗon ɗarta ɗi. Tuallimunahunna, hiɗon anndina ɗi, ɗin mummunteeji ɗon janna ɗi. Mimma allamakumullahu, immorde e kon ko Allah anndini on. Neɗɗo o, o jibinte, o ara aduna ɗo, hara hay e huunde o anndaa. Wallahu akhrajakum min butuni ummahatikum la ta'lamuna shay'a. Ko ɗon aslu neɗɗo on, ko jaahil, fus o anndaa, mo ɓe men jibinte, anndaa hay e huunde. Ko Allah no hannde kadi anndini gooto kala e meɗen kala ko o tigi anndi. Si fii ganndal no wooleede, woɓɓe ko fii, ko ɗi binndi tun haqqille mum yahata. Laa. Ganndal ngal no yaaji ɓuri ɗon, no feƴƴi ɗon. Kala ko wawɗaa waɗude, kala no wawɗaa naatirde, yaltira, ko ganndal ko Allah subhanahu wa ta'ala on anndin ma. On waañugol ɗon, ɗum ko ganndal non. Ko Allah anndini en. Enen kadi, hiɗen anndina ɗum, ɗen kulle mummunteeji ɗon waañirteeɗi ɗi Allah kadi anndini en, ko ɗin hino gayna ɗen golle. Ɓay a ɓannataa ɗo baali wi'a a ekkitay ngi ndun muraadu ɗon. Sabu Allah no anndin ma ngi gaynataa ɗum. Allah no anndin ma ko noone honɗe gaynata ɗum. No anndin ma ko honno ɗum warretee. Idan, ɗum ɗo fof ko hollugol neemaaji Allah e hoore meɗen kadi. Idan Allah wi, hiɗon anndina ɗi e kon ko Allah tabaraka wa ta'ala on anndini on. O wi, "Fakulu, ñaame, mimma amsakna alaykum, e kon ko ɗi hendani on." Ñaame e kon ko ɗi hendani on. Min on ɗo, mimma wona tabi'id, ko bayanul jins. Yani ñaame on noone ɗon. On noone ko ɗi hendani on. Wadkuru, jantoɗon, ismallahi, innde Allah nden, alayhi, e hoore muɗum. O aya ɗo, ko kanko woni aslu ka dagingol waañirgol kulle ɗen. Kanko woni aslu on. Waañirgol kulle ɗen non no mari sart. Sart aran on ko e taw ko kullun kun ko jannaa kun, anndinaa kun, eltaa kun. Ɗum non ittintini kala ko tawɗaa kullun hendike, harnaa jannaa kun. Sa yaltiti ɗo e buutoori kan hendi jawre, tawi nde ma yalde piti piti naade, a waawi raɗaade buutoori ndin, a hirsi jawre nden no sellan ma. Parce que a taw no wuuri. Kono so tawi maayi, sellanaama. Parce que ndi buutoori ɗo na jannaandi, na anndinaandi. Taban wona immo tele ma neɗɗanke, ko Allah woni ko anndi ɗum ka tagu muɗum. Idan koye taw mummunte on ko jannaaɗo. Hay so woni ko anndiraaɗo noone muɗum waañi, wano bareeru ni, ay a futti mum ka buure hendu hendi, wano sarire. A yota bareeru ko waañir ɗum ƴetta ñaama, sinara taw sarinde ma yaari. Hare ko e accuto woni jiibe. So yi noon ko bareeru jannaandu elta, honno noon senndindirta jannaande ndu jannaaka? Mummunte jannaaɗo on, sa imminii mo yo yahu, o yahay. Sa inni acca, cu, yahay. Sa haɗi, accay. Sa haɗi ndu to a tinni jon selu, selay. Si ndu hendike, ndu ñaamata. Ko imma ndu wonde e mum ɗon haa ara, ma ndu ƴetta ndu tawoye ka wonɗa ɗon. Ɗi ɗo woni maandeeji, e ko senndindirta mummunte eltaaɗo on, jannaaɗo on, e mummunte tawɗo ko alhaal no Allah tagiri ɗum non, ganndal ngal Allah jonni ɗum ngal wondi e muɗum. Idan koye taw mummunte on ko jannaaɗo, ko eltaaɗo. Ɗiɗi on, Allah wi ñaame kon ko ɗi hendani on. Honno anndirte ko an mummunte on hendani? Ko so tawi ndu hendike ndu ñaamaali. Si ko bareeru, a imminii ndu ɗo, a haynike jawre ɗo ma sarire, a imminii ndu. Ndu raɗike ton haa ndu hendoyke, hari a tawi ndu waali ndu ñaamude. Ɗum ɗon, na an ndu hendani. Sa tawi ndu gaynaali warde, a hirsi, ɗum ɗon wiɗen hay so buutoori, sa jaɓi e juuɗe mayri, a hirsi, haray no selli. Kono so tawi gayni warde, hara ko bareeru ma tigi ndu newuɗa, a immini ndu, ndu yahi ndu hende, a tawi ndu ñaamugo, ɗum ɗon accutu. Ma si ko sondu, a immini ndu, ndu yahi ndu hendike, a tawi ndu ñaamude, ɗum ɗon haray daginanaaka ma. Wadkuru smallahi alayhi, Allah wi janto ɗon innde Allah nden e hoore muɗum. Ka jantagol innde Allah ɗo, woɓɓe wi ko nde ɗa ñaama, si wona hendike, janto innde Allah. Si Allah adintini taw ñaamugol ngol, o wi ñaamu, jantoɗa innde Allah, nde ɗa ñaama. Woɓɓe wi na ɗum woni ko faanda, ko nde ɗa immina mummunte on. Nde ɗa inna acca, cu, nde ɗa immina ndu wiya bismillah. Kono woni noon si tawi a fellay woni, o wiya bismillah, nde accita kural ngal, ma sabu ko toon e ndagawal. O wiya bismillah. Ɓe wi ko on ɗon janta, faanda ɗo ka jantagol innde Allah. Ko ngol konngol ɗon ɓuri sellude. No woodi ahadisji goo, nassuji goo, jantiiɗi, wowlugol innde Allah ka ñaamugol. Nulaaɗo sa sallam, Adi ibn Hatim lanndino ɓe. O wi Nulaaɗo, menen ko men waañooɓe. Ko honno wi wasiɗa men? Nulaaɗo wi mo, sa immini bareeru ma ne'aandu elta, a jantike innde Allah, si ndu hendike, ñaamu. O wi, hay si mi tawi ndu wari, Nulaaɗo maaki, hii, hay si a tawi ndu wari, si naara taw, a tawi ndu ñaamude. Ɓe wi mo, si a tawi ndu ñaamude, haray accutu, wota ñaamu, haray na an ndu hendani. O wi Nulaaɗo, si tawi noon ko kayru e bareeɗi goo, mi tawdi wari, ɓe wi wota ñaamu, sabu ko bareeru ma ndu wiwɗa bismillahi e immingol ɗum, ɗiɗa a wi'aano, a anndaano fii majji. A annda honde majji wari. Idan, ɗon kadi haray jilɓi ko ya accutu. O lanndii ɓe kadi fii colli ɗin. O wi ɓe waañira colli wiyeteeɗi baasi. Nulaaɗo maaki sa sallam, si woni ndu hendike, ko sifa no bareeru non, ɓe hawti ɗi ñaawoore. O lanndii ɓe kadi ko ɓe waañirooɓe feragol, dagawal, conkewal, ko nantata e muɗum. Nulaaɗo maaki si tawi ngal tufi, haray a ñaamu. Amma so tawi ngal luuɓi, yani ko rak ɓanndu maggal on luuɓi kullum kun, ɗum ɗo woni sabu makko kun maayi, haray dagaaki. Ɗum ɗo woni ko Allah wino ga, "Wal mawqudatu", luuɓakol ko, haray kol ɗo ni luuɓakol, yani on mo moɗɗo ni ko luuɓa. Amma noon so tawi njandi nin tufoy, haray, no selli ñaamugol. E nder ɗi masalaji ɗo, buy no luttondira hakkunde kanko maɓɓe. Kono ka raɓɓinɗinde, telem makka yo wonu mummunte on ko an hendani, koko, kono jumlirɗen noon, si woni a tawi o ñaamaali, haray ko an o hendani, ƴettu ñaama. Sa tawi o ñaami, accutu. No waɗi noon, karam ko ɓe wi ɓe, hay si a tawi o ñaami, lutti gokku ni, ƴettu ɗum noon an kadi. Kono ko ɓuri yaadde ko e dalilji ɗin, ko wondema ɗon haray sellantama. Wano noon, sa tawi mummunte ma mo imminɗa on hawtondiri e mummunte goo e wargol ngol, a anndaali ko honnun e majji kanji ɗiɗi wari, hay ɗon kadi ko ya accutu. Ka jantagol innde Allah, no fottana wondema, no waɗɗi ma jantagol innde Allah nde ɗa immina mummunte on. Jooni noon, si woni a yejjiti, no fottana kadi, si woni o tigi salike, sali kus, wiigol bisimilla, o yejjita, haray mummunte on nanngoyi, haray no harmi. Par ce que innde Allah jantake e hoore mum. Allah wi, "Wala ta'kulu mimma lam yuzkar ismullahi alayh." To on ñaamu kon ko innde Allah jantaka e hoore muɗum. Luttondira noon, si woni o tigi yejjiti, no naatoro ɗon hirsoowo on. Mo wallini ɗo dammol ma nagge ma gertogal hirsugol, o wiya Allah bisimilla. Wonde to de o anndinaama, wi bisimilla, a terto ɗum yandi. A wiya bisimilla nde ɗa ñaama. Haray ngol harmi. Par ce que ko saraare. Amma noon, so woni o yejjutu, no woodi wiiɓe kadi haray harmi, buy no yaari ngol konngol ɗon. Kono samahatu sharia on, neweende sharia on, e dalilji ɗin no tindinde wonde makko yejjutuɗen kon Allah nanngirta en. Si woni o yejjutu, wiigol bisimilla, woni ko hirsoowo on, woni ko imminɗo kullu waaño on, woni ko fampiɗo on, woni ko felluɗo on. Si woni o yejjiti, si ko julɗo, ma hara ko kitaabiijo, haray no selli ñaamugol, inchallah, haray no selli. O wi, "Wattaqullaha", hule Allah. Allah ka o addi yamirooje ɗen wo e haɗooje ɗen, o jantoto ɗon fii hulugol mo. Sabu ko ñinnete e ɗum waɗugol ko yamiraɗaa kon, pottine e ko haɗaɗaa kon wo ko kulol maaɗa Allah ngol. Ɓay Allah eltaa hay e gooto no jogii leggal maa sawru no iwtiri ɓaawo maa. Ko elti iwtiri ɓaawo maa ko winndooɓe. A waɗii ɓe winnda, sa wowlii ɓe winnda. Amma joganagol ma doole, wonde ma ko ma waɗa, ma ɗum ɗo ko formellement interdit, alaa, ɗaccide e hoore ma. Liman sha'a minkum an yastaqim. Kala e mooɗon yiɗɗo yo feew. Ko ɗum waɗi Allah subhanahu wa ta'ala on o waɗi ko duñata en kon e waɗugol golleeji ɗin. O waɗi ko duñata en kon e ko accugol ko haɗaa kon, ko ngol kulol Allah. Ko ɗum toujours ka o yamiri wo, o jokkintinay kulol Allah. Ka o haɗi wo, o jokkintinay kulol Allah. Haray kulol Allah ngol ko ngalu ngu neɗɗo ɓe haani heɓude. Na non ko ittante mbuuɗi sakko wi'a an a mara, na kadi ko lanndi ma doole sakko wi'a an hiɗa pelɗi a yeɗɗa. Kulol Allah ko reenugol Allah, hiwa Allah, waɗa Allah wasi himo takku ma ɗon, himo aynu ma ɗon, himo an e makko ɗo rentindiri ɗon. Taban an a renta mo, kono non himo wondi e ma ka wonɗa wo, wondiri e maɗa gandal makko ngal, e mbawdi makko ndin, e kattane makko ɗen. Himo humpiti ko wonɗa e waɗude ɗum, hay huunde suuɗaaki mo. Ko tawɗa annditi ɗum ɗon e alhaali maɗa kala. Neɗɗo on sa sifori non, ko eɓɓuɗa waɗugol wo, a dartay taw est-ce que no yaadi, yani e sariya on, est-ce que no moƴƴi? So tawi no yaadi waɗa, so tawi yaada wallita. Inna Allaha, tabiti wonde ma Allah, sari'ul hisabi, ko yaawuɗo hasboore. Allah no yaawi hasboore. Ɗon no waawi wonde hara ko hulɓinirgol e darngal ngal. Yani hule Allah, e ñiiɓon e ko yamira ɗon kon, woɗɗito ɗon e ko haɗa ɗon kon. Sabu ɗo limanoygol ɗon golleeji mon ɗin, yoɓa on coggu majji, ɗum no newani Allah no yaawi sut. Honno hayta ɗum yaawa, o hatonjina e lannditagol ko honno feƴƴuno, himo anndi kala ko feƴƴinɗa. Ɗum non ko ma yaawana mo. No waawi wonde, inna Allaha sari'ul hisab, ko kambangol en ka aduna ga. Wi'ugol ma wattu ila de hulu Allah, Allah ɗo no yaawi ko hendi neɗɗo. Yani hendo rawo sabu bakkat makko letta mo. Waɗa jarrabuyeeji e makko ka aduna ga taw. Ko aranu ɗum ɓuri feeñude e ayam. Wewondir kon e darngal ngal. Ɗimmun ɗum men non hino goongi e ayam. Al yawma, hannde, wi'ugol non ɗo hannde wona ñalaande woni ko faanda. Ko sayo wondema, awa jooni non, awa hannde kadi non, uhilla lakum, daginanaama on, at-tayyibatu, laaɓuɗi ɗin. Ko wi'no ɗen kon laaɓuɗi ɗin, yaya ara non, ko ɗum kadi woni ko wi'eten ɗo, en alaa e yiltitaade. Laaɓuɗi ɗin, ɗi daginanaama on. Wa ta'amu alladhina, ñaametee ɓen utul kitaaba, okkaaɓe deftere nden, hillul lakum, ko dagii ɗum wonande on. Ñaametee maɓɓe on no daganii on. Kalima ɗo, ta'am, ñaametee on, taban ka haala Arab, ta'am ko ñaametee. Woni ko defaaɗo, woni ko keccum, woni lemneere, ɗum ko keccum manngoore, woni moƴƴinande naati e mum, wano moƴƴingol biridiwal ma defugol ñaameteeji hettiɗi ɗin. Ɗum ɗon no fottana wondema ko ñaametee wi'etee. Jooni non yalli ko ɗum ɗon faandaa ɗo, kaa ko goɗɗum ngoo. Kanko ɓe goo wi'i ko ɗum ɗon woni ko faandaa ɗo. Ñaameteeji yimɓe defte ɓen no daganii on. Woɓɓe wi'i ko hirsalle maɓɓe ɗe woni ko faandaa. Wa ta'amu alladhina utul kitaba ay dhaba'ihuhum. Hirsalle maɓɓe ɗen, ko ɓe hirsata kon, hara naa e noone mo harminana ɗon on wano koseeji ɗin. Si ɓe hirsi wano nagge, si ɓe hirsi wano dammol, hara ko aslu on no daganii on, on noone ɗon. Jooni non si woni ɓe hirsi, haray no daganii on. Jooni non si en wi'i aya on no mofti ɗiɗi non, la Allah hara kon ɗon ɓuri, sabu fodde maanaaji ɗin ɗiɗi no hawtondira e aya on, naɓugol mo e majji ɗi fow, ko ɗum ɗon ɓuri haanude e ɗi senndindirgol. No woodi non dalilji arɗi serkiti ñaameteeji maɓɓe hedditi ɗin. Wonde ma hiɗi dagi. Sa wondi ɗo e chrétien jo ma juif jo, o neldi ma ñaametee, tawi ñaametee on jillaaka beere, ñaametee on waɗaaka kose, e kala ko iwi e kose wingi, na nebbam muɗum, na hay huunde muɗum, Hara ko ñaametee mo annduɗaa wondema no laaɓi, hay no dagani ma ñaamugol. No dagani ma e ñaamugol. Si woni o hirsi, no dagani ma ñaamugol. Fii honɗun kamɓe hedditiiɓe ɓen fow e kuffar, sabu e kamɓe ko ɓe heeferaaɓe. Ɗun goɗɗo haanaa hay sikkitaade ɗun. Yahuuda e Nasaara fow ko heeferaaɓe, ko ɓe kuffar, ko ɓe mushrikuun. Kono kamɓe aslu maɓɓe on ko diina samawi woni ko ɓe jogii, diina iwka ka Allah. No tawa e mu'taqadaati maɓɓe ɗin, finde maɓɓe nden, wondema ko innde Allah jantaaka e mun no harmi. Ko ɗun woni aslu maɓɓe on. Ko sabu ɗun si kamɓe hirsalle maɓɓe ɗen no dagani en. Tawi, jooni non wi'ugol ɗoo hirsalle maɓɓe kamɓe e yimɓe defte ɓen, yerli ko ɓe fow Yahuuda e Nasaara, ɓaa sinnama ahlul kitaab, ɓe ɗiɗo non hiɓe naata. Yerli ko kamɓe, kaa ko noone gooto e maɓɓe. Yerli no naati ton kala naatuɗo e diina maɓɓe kan. Anndi ado Nulaaɗo sallallahu alaihi wasallam, yoga e qaba'iluuji gori Arabu naatuno ka Yahudiya. Woɓɓe naati ka Nasraniya, Arabu ɓen. Yerli ɓen hino tawa ɗoo e nden ñaawoore ɗoo, ɓen ko hirsi kon no dagani en. Karamoko ɓen no luutondiri e muɗum. Woɓɓe no wi'i ko aslun a ka ahlul kitaab, Yahuuda e Nasaara. Ko ɓen ɗon anndaa, ko ɓen ɗon Muusa e Iisaa nulaa e muɗum. Woɓɓe no wi'i naa hay ɓe fow Nasaara tawaaka. Won Ibnu Umar radiyallahu anhu himo yaltini ton Nasaara few. O wi'i alaa bonɗo shirk haa hewti shirk Nasaara on. Woɓɓe non no wi'i tigi tigi on aya on no mofti ko ahlul kitaab wi'a. Kamɓe e kala yahuɗo e laawol maɓɓe ngol. Sabu Allah no wi'i, "Wa man yatawallahum minkum fa innahu minhum." Kala wo on giɗiiɗo ɓe, weldi e maɓɓe, hare o jeyaama e maɓɓe. Yani o jeyaama e maɓɓe ka ñaawoore, hay so woni ka iwdi ka lasɗinaaɓe gootum, kono ko e ñaawoore wootere ɓe kontaa ka Allah. Idan ka ɓe kontaa ɗon ñaawoore wootere, hara ɗum ɗo kadi no tawa. Ahlul kitaab fow so woni ɓe hirsi, ko ɓe hirsi kon hino dagani en. Sinaara henan en wonde ɓe saloto jantagol innde Allah, ma henan en wonde ko goɗɗum goo ɓe jantoto wonaa innde Allah. Naa fii wi'ugol tun kadi, ko kamɓe hirsi Allah wi'i no dagi haray gasi. La, sa nani o wallini hirsugol tun o woli innde Iisaa, haray dagaaki. Ma ɗum o jantaaki innde Allah, o wi'aama yo wowlu o salike, haray dagaaki. A ɗaɓɓiraaka non tefugol ɗum yurnitoo cuku cukunno nder ton. Koko feeñan ma kon ka kene. Sabu sa ɗaɓɓiraama ɗum ɗa a hunnanta. Allah non ko wiyetee ɓittere kon fow ka diina meɗen himo itti e hoore meɗen. Yettoore woodanii mo sabu ɗum non kadi. O wi'i, "Wa ta'amukum", ñaametee mooɗon on onon kadi, ko hirsoton kon, e noone ñaametee mon on fow, "hillun lahum", ko dagii ɗum wonande ɓe. Ngol konngol ɗoo, wonaa daginangol ɓe sifa no, sifa ko daginanaɗen kon. Naa wi'ugol awa ɓay ko maɓɓe kon daginanaama en, en daginanaama, kamɓe kadi ɓe daginanaama ko meɗen kon. Ngol konngol ɗoo ko enen woni ko wonaa e fowtineede. Allah no anndi enen e maɓɓe en wuuriday. Tawi. Jooni o daginanii en, si ɓe hirsi no daganii en, si ɓe okkorii en ñaametee maɓɓe, tawi naa mo annduɗen harmugol muɗum no daganii en. Julɗo non no ɗaɓɓira, mo waɗanii ma moƴƴere, an kadi a waɗan mo. Julɗo no ɗaɓɓira ɗum, hay hakkundeeji meɗen, naa feere hakkunde meɗen e keefeero on. On ɗon ɓuri hande so waɗanii ma en, ko a waɗan mo en, timminaa mo pis, ma tawde ɓeyda, ta jaɓu ɓural makko wona e hoore ma, ta jaɓu o heɓa junngo e hoore ma. Ko ɗum si Nulaaɗo sallallahu alaihi wasallam, Abdullah ibn Ubay ibn Salul, ɓay maayi e hoore hiɓe anndi ko kanko woni hoore naafiqiiɓe ɓen, ko o keefeero. Kono ɓay tun mo feeñiri diina kan, ɓe jonnuno mo, ɓe okkuno mo doloke maɓɓe, concol maɓɓe, ko ngol o hasina e muɗum, o wattina. Woɓɓe sahaabaaɓe ɓen feluno ɓe fii ɗum. Kono Nulaaɗo sallallahu alaihi wasallam kañum no mari faanunde ko waɗiri ɗum kon. Ibnu Ubay ibn Salul, o okkuno Abbas bappa Nulaaɗo concol. tawi mi yejjitaali, Abbas no jeyanoo e nannga ɓen ñande Badr. Ñande Badr hari naa o gomɗinɗo. Mo tawanoo e 70 hennda ɓen adda Madina. Ko imma ko ɗon o okkunoo mo concol, maa ko ka o ari silmugol. Ɓawti muɗum o arno o silmi, radiyallahu anhu. Goɗɗo e ɗii nokkel ɗo, Abdullah ibn Ubay ibn Salul okkuno mo concol mum. Donc ɓural non. Fiita ɗum ɗon wonan Ubay ibn Salul e hoore Nulaaɗo, Abbas ko bappa Nulaaɗo, ko kamɓe suudu ndun. Ɓayri o feƴƴini Nulaaɗo, ƴetti concol muɗum jonni ɓe hasine mo e oɗo. O juula, o wattina. Ɓay ko diina kan Islam woni ko feeñiri. Nulaaɗo juulno mo, ɓe wattini mo. Aɓe saari Allah toŋanaali ɓe juulugol ɓe. Idan, ko sabu ɗum ɗon Allah subhanahu wa ta'ala o ittangol en nden ɓittere ɗon. Allah wi, awa onon kadi miɗo daginani on okkorgol ɓe e ñaametee mon on, jonnugol on e ñaametee mon, jonnugol ɓe e ñaametee mooɗon on. Ko hirsu on kon, so on hirsii no dagii ka okkoron ɓe maa yeeyon ɓe, ñaametee mon ngal ko moƴƴinɗo no dagii ka okkoron ɓe. Allah haɗaa en huuwondirgol e maɓɓe, fodde wonaa ɓe yimɓe hare, yani wonaa ɓe wonɓe en e haɓude. "La yanhakumullahu anil ladina lam yuqatilukum fid dini wa lam yukhrijukum min diyarikum an tabarruhum wa tuqsitu ilayhim." Allah haɗaa on e ɓen ɓe haɓaali on ka diina, yaltini on e galleeji mooɗon, nde moƴƴotoɗon e maɓɓe, e waɗon moƴƴere telema maɓɓe. Allah haɗaa on e ɗum, e nde nunɗoton. Allah ko haɗi en ko wonɓe en haɓude ɓen. Ɓen non ko haɓideteeɓe. Amma taw ɓen no woni musalimun, no woni yimɓe ɓuttu, enen kadi ko wonu yimɓe ɓuttu telema maɓɓe. Hay keefeero aɗa haɓide ɗum, Allah wi, "Wa in janahu lis-salmi fajnah laha." So woni ɓe ooñike, ɓe ɗaɓɓi yo ɓuttu, yo deƴƴu, an kadi jaɓu. Idan, ko sabu ɗum Allah subhanahu wa ta'ala o daginani en, enen kadi okkorgol ɓe, jonnugol ɓe e ñaameteeji meɗen ɗin. Haray ko enen woni ko wona e waɗaneede ɓural ngal, wonaa kamɓe. Wal muhsanatu, waaw on ɗo ko waaw atf, ko waaw tokkindirɗo, humindirɗo. Ka Allah wi ga, "Uhilla lakum", maa ka o wi ɗo, "Hillun lakum", ko ɗon ɗum ɗo humoto. O wi, "Wal muhsanatu", hino dagani on kadi ɓen sonnaaɓe saŋiiɓe, nefiniiɓe, reeniiɓe. Ɗiɗo konngol tati non no selli e o kalima ɗo. E al muhsan, al ihsan, no fira piiji nayi ka haala Arab. No jeyaa e muɗum Islam. Taban aslu kalima on ko honɗum? Ko howugol hiwa. Howugol hiwa, reena. Ko ɗum woni maana kalima on. Jooni non hino wi'e ihsan, silmugol, l'islam on. Sa naati ka diina, hara l'islam on howiima, hiwiima, sabu islam on haray harmini ƴiƴam maɗa, harmini jawdi maɗa ndin. Goɗɗo duwaaka memde e huunde ɗum ɗon, si wonaa sariya Allah o memiri. Haray a howike, a hiwitike. Maana ɗimmo on ko rentagol nefinoo, woɗɗito e piiji bonɗi ɗin. Maana tammo on ko ndimankaaku, hara wonaa jiyaaɗo, hara ko dimo. Ɗum kadi ko ihsan. Maana nayaɓo on ko desal, jombugol maa jombeede, ɗum kadi ko ihsan. Sabu sonnaajo, masalan, si jombaama, haray goɗɗo susta lanndaade fii on ɗon hannde kadi, hara ko e hoore taw ko laaɓi, na feere e hoore ko laaɓa. Haray o howike, o hiwaama. Gorko on men, haray o howori, o hiwitoray on sonnaajo ɗon. Yani, on ɗon wonanay mo ka o hunta haaju makko, hara mo hiwitori ɗon, mo surri ɗon. Na wi'ugol haray kanko goɗɗo goo o lanndotaako mo, lanndoo fii goɗɗo goo. Kono awa haray ɗo, ɗum ɗon wonanii mo sutura, wonanii mo ka o hiwitoo. Ko ɗum maana ihsan on no yaha e ɗiɗo nayi non. Jooni non, ko siyaaq on soggande nden hollata ko honɗum woni ko faandaa. En jantinoke ɗum ka Suuratu Nisaa. Hiɗi jokkondiri ɗon, ɗi buy. Ɗo Allah wi, "Wal muhsanatu minal mu'minaati." Wi'ugol mo ɗo minal mu'minaat, e no ittintini yo taw ko naatuɗo diina on o faandi. Sabu déjà ko gomɗinɗo woni wolde fii muɗum. Harmin e haɗugol mo en, nde reseten korɗo on, sinaa sarto on wonu e maa, Anngal feere e anngal wawgol muññagol. Ko ɗiɗo sarteji ɗiɗi daginanta resugol korɗo. Aya on haɗino en ɗum ton, ɗum kadi no yaltini, ittintini ndimankaaku ngun ɗo, yo wi'e ɗo. Lutti on ɗum, lutti iffa on, rentaare nden, nefinagol ngol e ko boni kon, kañum e reseede nden. Reseede nden kadi pottitike ɗo, parce que sonnaajo resaaɗo, Allah wiyata on no dagani ma. Allah wiino en, "Wal muhsanatu minan nisa'i." O wowli, o wi, ɓen resaaɓe e sonna, ɓen kan no harmani on, ko ma'tuf ala qawlihi ta'ala, "Hurrimat alaykum ummahatukum." O wi, ɓen kan no harmani on, si wonaa on jeyirɓe ñaamo mooɗon, hara on hendi ɓe e hare. Idan lutta hay gooto, anndi siyaago on pottinani en maanaaji tati, lutti maana gooto. On maana ko hombo? Ko nefinagol ngol, wonugol laaɓuɗo e piiji harmuɗi ɗin. Ɗon non ko faandaa tigi tigi, ko nefinagol ngol e zina, e kala ko addata e muɗum, jokkondirgol e worɓe, mbellondirgol e worɓe, ko nantata e muɗum. Idan wiyen ɗo wal muhsanatu, e ɓen nefiniiɓe, saŋiiɓe, e minal mu'minati, immorde e sonnaaɓe gomɗinɓe ɓen, ɓen kañum kadi no dagani on. Ɗo na daginangol le, ɗum daginanooma, fewndo ay ɗo tippoto hari ɗum ɓen harminaaka. Kono ɗo ko heyɗintinangol en, anndintina en neema Allah on e hoore meɗen. Wal muhsanatu, kalima o arti kadi. O wi'a ɓen muhsanatuɓe kadi min alladhina utul kitaba, immorde e ɓen okkaaɓe deftere nden. Ɗo kadi kono naane non. Honɗum faandaa muhsanat on? Si en ari ka l'islam, soggande aya on no pottini l'islam on, sabu Allah no sifori ɓe ko yimɓe defte ɓen. No holli wonde ma naa ɓe julɓe. Idan l'islam on tawaaka ɗon. Si en ari ka hurriya, e heddike hurriya on e iffa on, e on e jombeede nden, reseede nden. Reseede nden, kañum kadi tawaaka ɗo, sabu Allah no harminani en kala sonnaajo wonɗo e desal. Wal muhsanatu minan nisa'i. Ɓen resaaɓe immorde sonna, ɓen no harminana on. Lutti ɗiɗi, nefinaare nden e ndimankaaku ngun. Kanko ɓen luttondiri senditi hakkunde ɗiɗo ɗiɗi. Woɓɓe wi'i, wal muhsanatu, ɓen rimɓe, min alladhina utul kitaba, immorde e ɓen okkaaɓe deftere nde, min qablikum, ko atti on, kañum kadi hino dagani on. Ɓe wi'i korɗo on yaltinaama, ko dimo on woni ko wona e wowleede fii muɗum. Woɓɓe wi'i na ndimankaaku wona ko woni ko wona e wowleede ɗo. Ko wona e wowleede ɗo ko iffa on, sifa ko wi'uɗen kon ka gomɗinɓe ɓen. Ɓe wi'i wal muhsanatu, ɓen kadi nefiniiɓe, saŋiiɓe, reeniiɓe, min alladhina utul kitaba, immorde e ɓen okkaaɓe deftere nden, min qablikum, ko atti on kañum kadi no daginana on. Jooni non, si ƴettingol konngol ɗon, haray no naati ɗon dimo maɓɓe e korɗo maɓɓe. No naati ɗon dimo maɓɓe e korɗo maɓɓe. Tama ngol ɗon ɓuri yaadude e aaya on. Ngol ɗon ɓuri yaadude e aaya on. Jooni non, ɓen wi'uɓe ɗum ɗon kadi no luttondiri ton, yarli dimo on wo, korɗo on wo. Ko selli kon, ɓe ɗiɗo non, hiɓe dagi jombugol ɗum mo bee e sartiiji muɗum. Si woni a heɓaali feere dimo on, korɗo on no daginana ma, kamɓe kadi wano dagori non e gomɗinɓe ɓen, si a heɓaali feere dimo on, nde resata korɗo on. E wonno masala on ko luttondiraaɗo ka korɗo on, amma ka dimo on, ɗon khilaafu on no ton, kono o tiiɗa, o alaa doole. Ɗum ɗon fayda ko shibhu ijma, wondema rewɓe Yahuud e Nasaara ɓen no dagani gorko julɗo yo o jombu ɓe, hara hiɓe heddi ka diina maɓɓe. Dimo on. Amma korɗo on, khilaafu on no ton, ko selli kon on ɗon, men si tawi sartiiji ɗin ari e maaɗa, yani a heɓaali feere dimo on, e a waawa, a huli yanugol e bone on, e watten non a heɓaali awa korɗo gomɗinɗo on, haray ya ƴettu on korɗo maɓɓe ɗon kadi, inchallah, haray no dagi. O wi, "Ida ataytumuhunna", si woni on jonniiɓe, "ujurahunna", njoddiiji maɓɓe ɗin. Ndin joddi ɗo ko teŋeeji ɗi woni ko faandaa. Teŋe on, almuhur. Muhsinina, daginangol on ɓe, si on jonnii ɓe jawdi maɓɓe, e njoddi maɓɓe ni, ko ɗon teŋe maɓɓe on. Muhsinina ko e hoore tawgol onon kadi ko on saŋiiɓe, yani e hoore saŋagol on, e hoore hiwitagol on, e hoore nefinagol on e ko boni kon. Yani, hara naa yo on ƴettu jawdi mon ndin ɗaɓɓiron ɓe e hoore ko boni. Hara ko e hoore ko laaɓi. Muhsinin. Ka ɓeydugol laɓɓingol ɗon, o wi, "Ghayra musafihina", hara on wonaa waɗooɓe zina, on wonaa jeenooɓe. Yani on wonaa jeenidooɓe e maɓɓe. "Wala muttakhidhi", hara kadi on wonaali jogitotooɓe ɓe, "akhdanin", njaatigiiɓe. Musafih e muttakhidh akhdan, ɓe ɗiɗo non ko waɗooɓe zina, ko ɓe serti. Musafih on waɗi dow zina e ka occasion heɓi o, o tefa ko o ɗama ko o ɗa, ka heɓori o. Amma muttakhidhi akhdan, ko tawa o no halfondiri e gooto, e on no e gooto, ko ɗon o waɗata zina. Ko ɗon ko ɓe serti, kono ɓe ɗiɗo non ko ɓe waɗooɓe zina. Allah non no harmini ɗiɗi ɗi non, o tuggi ɗum e sonnaaɓe ɓen, o tuggi ɗum e worɓe ɓen. Ka Nisaa'i to o wi, "Muhsanatin ghayra musafihatin wala muttakhidhati akhdan." O wi ɗo, ɗon ko sonnaaɓe ɓen o fewtin tuggi o tan e mum. O wi ɗo, "Muhsinina ghayra musafihina wala muttakhidhi akhdan." Ɗo ko worɓe ɓen woni ko o tuggi yewtere nden e muɗum. "Wa man yakfur bil imani", kala wo on yedduɗo gomɗinal ngal, kala wo on yedduɗo lislaamu on, kala wo on yedduɗo annabaaɓe ɓen, faqad habita amaluhu, haray gomɗii bonii golle makko ɗen. Yeddugol gomɗinal ngal ko yeddugol lislaam, yeddugol annabaajo on, sallallahu alayhi wa alihi wa sallam. Allah wi kala wo on waɗɗo ɗum, haray golle makko ɗen boni. Wa huwa, no kanko, fil akhirati, ka laakhara, ka darngal, minal khasirina, ko jeyaaɗo e perduɓe ɓen, ko e perduɓe woni ko jeyaa. Sabu hay e huunde e njoddi o alaa ton ka Allah. Allah hollitiima ɗo wondema haray golle maa ɗen taw boni gila ka aduna ga. Haray a luttiraa ka darngal si wonaa perdi ndin e lette ɗen, wal iyadu billah. Ya ayyuha alladhina amanu, ey ko onon yo gomɗinɓe. Idha qumtum, si wonii on immike, ila salati, faade e julde nden, faghsilu wujuhakum, lootee geece mooɗon ɗen. O aaya ɗo, sabu tippagol mo ko Aisha radiyallahu anha. Ñande goo hiɓe iwa e seteyaagal Nulaaɗo sallallahu alaihi wasallam e jamaa sahaaba ɓen, ɓe ari haa ɓattagol Madina. E cuɗaari on Aisha majjiri mo, koɗol majjiri mo. Tawi hiɓe fowti ɗon, e koɗol makko majji. O hatti koɗol ngol, Nulaaɗo sallallahu alaihi wasallam tonngiti yo ɗum ɗaɓɓite. Are jikku Nulaaɗo on, sallallahu alaihi wasallam, ɓe darni konu mum fop, ɓe ɗaɓɓutugol koɗol Aisha ngol. En ɗo, si goɗɗo fokkitiiɗo, ɓen makko wi'i yi'aali seenol mum ngol, hara haa hay gooto o tonngi. Ɗi sonnaajo nanata ɗin, maleyka tun waawi nanugol ɗi ɓe kamɓe maa ɓe heɗoo ɓe winnda. An si ɗa ɗum a dogay pottitoɗaa. Hey, mi gaynataa ɗum. Ay, ɗa wonde sanja. Ko an tulle, na hay woɓɓe tonnguɗaa sakko wi'i a ɓittike. Nulaaɗo sallallahu alaihi wasallam darni konu mum fow, yo koɗol ngol ɗaɓɓite. Ngol ɗaɓɓitaa e nder ɗum, ɓe huylii kadi. Ɓe huylii ka hoore koyɗe Aisha. An holli taw na Aisha on no ɗaɓɓutude, no woodi ittaaɓe ɓe ɗaɓɓutu. Sa nani sonnaajo, teddungal sonnaajo ko lislaam. Na enen ndaarete. Na enen, ko lislaam on ndaarete. Yani, a ndaarataa lislaam on e julɓe ɓen. A ndaara lislaam on e sariya on. Ko ɗum Ceerno Jaamen Cheikh Abdallah, Allah pooɗu balle makko ɗen. O wiyayno men problème ɓurɗo ñandude mo lislaam mari on ko enen julɓe ɓen. Parce que en jaɓaali, yani, feeñugol lislaam on. Jooni non, ayɓe lislaam ɓen ko enen ndaarata. A julɗo, a wola e fenaande. Wi'e lislaam on no harmini fenaande, o yi'ay a julɗo on ɗa wolde fenaande. A julɗo, a ñaamay riba. On wi'ay riba on no harmi. A julɗo, o yiyete ka makkiiji beere. Honno o hoolorta kan diina ɗon? Muskila. Idan, haade Nulaaɗo sallallahu alaihi wasallam no itta ko ɗaɓɓita koɗol ngol, Nulaaɗo e nder ɗum ɓe huyli ka hoore koyɗe Aisha. Abubakar radiyallahu anhu o watto yila, o tawi problème heɓoto ɗo jooni. E hino jamaa. E hino tonngama. E hino waqutu aray ko neɓata. Hino ndiyan ala koye ɓurure wona. Ko neɗɗo marnoɗo hakkille. Na mere, Nulaɗo sa sallam e sappani sahaba ɓen sappande yo Abubakar ardo. Kamɓe foyino ɓe wi yamira Abubakar yo julnu jama o. Hollugol sahaba ɓen ko ɗon yeeso muɗum e ɓawa. Ko neɗɗo marnoɗo hakkil, ɓurnoɗo fof gandal e sahaba ɓen. Ko kanko anduno honto Nulaɗo wattinte. Ko ɓurno sahaba ɓen fof gandal. O tawi probléme heɓoto joni, o humpiti ko honɗum tongiɓe ko sabu koɗol Aisha. O ari o ñaaɗi, ko ɓiɗɗo makko. O ñaaɗani mo, ha o waɗi mo ni, o lokkiti mo, muusi mo. Aisha wi ko sabu ko Nulaɗo hoore mum nden non koyɗen hayɗi mi mo mi doga. Sabu wannolan ko muusi. E nder ɗum Nulaɗo sa sallam finoyi, waɓutu hewti, ko Abubakar hulno kon. Ndiyan ɗaɓɓa, ɗan heɓaaki. Tawi ala. Ɓe witti settiyaaga. Ko yooɓe num, on say na waawa fewndo ɗo. Ko yooɓa ko lanni. Waɓutu on heewi ndiyan ɗaɓɓa heɓaaki. Jon non ko ma juule, Allah tippini o aya ɗo. Holli si on immike fi julde nden ko on salligo si heɓaaki ndiyan, ko honno gerdoton ka salligi. Ko ɗon sabu tippagol o aya ɗo. Goɗɗo sahaba ɓe wi, "Onon ɓe nguri Abubakar nden ko on barki wonande men mofte ɗen. Sabu ma an Aisha o aya ɗo ari jama on heɓi newende tamamuye." Battingol ko ɗon ɗon majjuno. So tawi wi'ano ko be tun heɓa ndiyan ɗan, ma ko be tun ɗuncitoraɗan ɗan, no alhaali o woniri o, haray no sattende no ton. Idan, Allah wiye kono e gomɗinɓe, si woni on immike fi yahugol ka julde, fi juulugol, "Faghsilu", loote, "wujuhakum", gece mon ɗen. Allah yamiri en sen immike julde nden yo en salligo, ko ɗum wona e wolede ni. Woɓɓe wi aya on ko muqayyada, yani mo tonga, o tongira honɗum shart wonugol hiɗa wondi e tayre. Yani maana aya on, "Idha qumtum ila salati wa antum muhdithuna faghsilu wujuhakum." So on immike fi yahugol ka julde, hara ko on wonduɓe e tayre, yani ko on ɓe salligi mum firti, haray sallige. Woɓɓe wiiri ni. Woɓɓe wi la, aya on no mofti ɗum ɗon e ko wona ɗum, ko e dendanangal alhaali on fof. Sa immike ka julugol, ɗa yamira ya salligo. Lutti noon ko honɗum woni ñaawore yamirore nden hannde kadi. Ɓe wi si woni ko a wonɗo e tayre, hara yamirore nden ko hoore waɗɗingol e hoore ma. Si woni na a wonɗo e tayre, déjà ɗa wondi e salligi, hara yamirore nden ko yiɗangol ma. Sabu salligi on tun ko dewal marɗo baraji. Nulaaɗo sallallahu alaihi wasallam, aada maɓɓe on, ɓe salligantono wawtu kala, ko ɗum e aada dogunoɗo e fiyake maɓɓe on. Ñande Fathu Makka, ɓe juuliri waqtuji ɗin salligi gooto. Salligi mo ɓe salligi on, ɓe juuliri on ɗo waqtuji ɗin ɓe jokkindiri. Goɗɗo wi, tangini Umar, wi, "Nulaaɗo, mi yiima ɗo hiɗa waɗa ko a wawa waɗude." Nulaaɗo maaki, "Ko tewaare mi waɗiri, yani ko faandaare mi waɗiri." Hollugol wondema no dagi, ka juulira, fana, e alansara, e futuro, salligi mo salligi no ɗa on subaka, haa ka geeƴe. So firtaki, no selli ka juulira mo fana, e alansara, e futuro, e geeƴe. Juulira mo witiri, yaha walla. Salligi gooto. Holli wondema no dagi. Aada maɓɓe on noon, ɓe salliganto no wawtu kala. Idan, haray ɗo, yamirore nden nde wawi ƴettude konngol ɗiɗaɓol ngol, wiigol ngol no mofti salligiɗo e mo salligaki. E hoore sart no ɓe addiri noon. Wondema so tawi hawriɗa a salligaki, salligi ma no firti koye hoore waɗɗingol. So tawi salligi maɗa o firtaki koye hoore yiɗangol ma rerɗine. Sabu salligi on tungoy taw ko dewal, na noon dewal tosogal, dewal mawngal. Nulaaɗo maaki sallallahu alaihi wasallam, mo salligi ke timmini salligi muɗum, o moƴƴinimo. O gayni, o wi, "Ashhadu an la ilaha illa Allah, wahdahu la sharika lahu, wa ashhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluh." Ɓe maaki dambuɗe aljanna on jeetati non udditante mo. O naata, o naatira e majje ngal o faala. Ɗum ɗo ko ɓural ni, ka wona ɓural molnangal. Ɓe maaki e hadis goo, mo salligi ke timmini salligi mum o, ka o looti ɗon juuɗe makko ɗen. Bakkatu ko faggito e juuɗe ɗen kon fop yaha e ɓooro e makko haa e sintere sakkitotonde yorugol nden ka juuɗe. Yani, si ƴettima ɗo 10 minutes, 15 minutes, si ɓannu ɗum yoori, haray bakkat no ɓooraade, no ɓooraade, no ɓooraade e maaɗa. So o looti yeeso ngon, bakkat ko faggitori yeeso ngon kon ɓooroto e makko haa e sintere sakkitiinde yoorugol nden. Ɓe jantori non haa salligi on timmi. Ɓe maaki salligi makko on ɗon timma, haray o luttira bakkaatu hay e huunde. Yahugol mo ngol juuloya ka juulirde, wonanay mo ɓeyditorɗum. Wonanay o tigi ɓeyditorɗum. Idan, ngal ɓural ɗon, ko ngal Nulaaɗo sallallahu alaihi wasallam wonnoo ko rerɗi e muɗum, sabu Nulaaɗo ko yiɗunooɗo rewgol Allah, ko rerɗunooɗo e heɓugol moƴƴere Allah nden. Ko ɗum waɗi ka ɓuri toowude ɗon, toujours ɓe tindinay en, ɓe holla en, kono ɓe sattinantaa en, ɓe holla en kadi neweende dow hara hino nder ton. Ko ɗum waɗi ñande Fathu Makka ɓe juulirno e waqtuuji ɗin salligi gooto. Umar lanndi, ɓe wi'i mo, "Hii, ko e hoore faandaare mi waɗi hollugol, sabu hollugol e wondema hino dagii." Idan mo immike juulugol, ko ooto e alhaali ɗiɗi. Imma salligi maaɗa on, hiɗa wondi e makko, maa ɗum o firtike. So woni ko firtiiɗo, haray no waɗɗi ma fuɗɗitagol salligi on. So woni hiɗa wondi e salligi, hiɗa yiɗana heyɗintingol salligi on sabu heɓugol baraaji wonɗi e salligi on. Allah wi honno non salligorton? O wi, "Faghsilu, loote, wujuhakum, geece mooɗon ɗen." Lootugol yeeso ngon, karamokooɓe wi no mofti wuyɓagol e sorkinagol, fow no naati nder ton. E, "Wa aydiyakum, e juuɗe mooɗon ɗen." Juuɗe mooɗon ɗen, o wi, "Ilal marafiq." Taban ka yeeso, yeeso ngon ko gila ka sukundun fuɗɗi fuɗude ɗon ka hoore ɗo. Haray non, si ko mo teelende, teelende nden tawa ka yeeso. Yani sukundun si no fuɗɗi ka tumbo hoore ga yaari ɓaawo, teelende nden tawa ka yeeso. Aadatan ka sukundun fuɗɗoto fuɗugol ɗon, ko ɗon yeeso ngon fuɗɗi sengo dow. Sengo ley ngo haaɗi ka leeɓi ukkude ɗen ka waare ɗo kadi hattata ɗon. So woni daande nga no mari leeɓi no tokkondiri e waare nden, ɗum ɗon tawaaka. Ɗo ko daande wiyetee, na yeeso. Yeeso ngon ko, yani, wa ma yutawajahu bihi, ko ko fewtondirtee kon, ko fewtondirtee kon, an e mo fewondirɗaa on. Haray ko ɗum ɗo woni ko fewondirtee kon e goɗɗo. Telen ma ley ko ɗo. Nano e ñaamo ko nowru haa e nowru. Luutondiraa non seeɗa ton. Ngol ciifol wongol ɓaawo hakkunde, ngol ciifol ngol hakkunde nowru ndun e leeɓi waare nden ɗo, ciifol no ɗo. Yalli ɗon no tawa. Ka yeeso ngon ko gila ka leeɓi waare nden ɗo ma e waare nden addi ga. Yaltugol e yeddondiral ngal ko gila ka nowru, naɓol ngol ciifol ɗon. Nano e ñaamo kañum kadi ko nowru haa e nowru. Ɗon non no yeddondiraa. Wano non kadi ga no yeddondiraa, est-ce que ɗo no tawa ley wokkude nden ɗo no tawa? Kono selli kon ko gila ka wokkude nden haaɗi ɗo, ka daande nden fuɗɗi ɗon, ko ɗon yeeso ngon haaɗi. Dow ga kadi ka sukundun fuɗɗi ɗon, ko ɗon yeeso ngon fuɗɗi. Nano e ñaamo ko gila e nowru haa e nowru, noppi ɗin non ɗi tawaaka. Kono ko gila ka ɗi, yani ka ɗi fuɗɗi ɗon, addi telengo e sengo, kon ɗo woni keeri yeeso ngon. O wi, "Wa aydiyakum, looton kadi juuɗe mooɗon ɗen, ilal marafiqi, haa ka korɓulle, haa ka coɓɓuli, haa ka coɓɓuli juuɗe ɗen." E, ɗo kadi ɓe luutondiri. Soɓɓulu junngo ngon, hino tawa kaa ko ya ar haa e mayru. Woɓɓe wi hino tawa. Ɓe firi ila on, o ila ɗo ɓe wi mo bi maana ma'a. Wondude e coɓɓuli ɗin ɗiɗi. Ɓe wi Allah wi ka Suratul Nisa, "Wala ta'kulu amwalahum ila amwalikum." On ila ɗon no fottana ko ma'a. Wota on ñaamu jawle aliyati maɓɓen hawtindirgol e jawdi mooɗon ndi wondude e ko mon kon. Taw ƴettu fof puufindiron, pitindiron, en gros ƴetton fof ñaamon. Idan ɓe firi o ila ɗo kadi ma'a, ɓe wi ila on no fira ma'a. Ɓe wi soɓɓundu junngo ngon ɗo hino tawa. Woɓɓe wi soɓɓundu junngo ngon tawaaka, si wiyaama ya waɗu hunde haa e nokkel, ɓe ar haa e mum ɗon haaɗa ɗon, kañum tigi tawaaka. Kono ɗo woni sabu ko luttondiri ɓe, kono non ko selli kon, soɓɓundu junngo ngon hino tawa. O wi, "Wamsahu, maskon, mowlon, bi ru'usikum, ko'e mooɗon ɗen, mowlon ko'e ɗen." Mowlugol hoore nden, kañum kadi ɓe luttondiri, yarli ko nde fow, yarli ko nde wootere, kaa ko laabi ɗiɗi, kaa ko laabi tati, si ma ɓeya tere non, kañum kadi no ɗimmitee, no tammitee, e yarli ko nde fow. Hadisaaji ɓurɗi ɗuuɗude ɗin, ɗi mi wattila e mum ɗin, masgol hoore nden ko nde wootere, on juli e Nulaaɗo sallallahu alaihi wasallam. Ɓe ƴetti ka yeeso ɗo, ka tiinde nden ɗo, fuɗɗi ɗon, ɓe naɓi, ɓe artiri. Usman ibn Affan e ko wonaa mo, Ko noon fillori salligi Nulaaɗo on sallallahu alayhi wa sallam. Jooni noon masgol hoore nden, ko nde fow ka wona? Wano Imam Malik, Imam Ahmad, kamɓe ɓe wi ko nde fow, sabu ko ɗum joli e Nulaaɗo sallallahu alayhi wa sallam. So woni jilɓi, sunna on no feññini ko toon yiltetee. Taban ko ɗum sawaba on. Woɓɓe wi ko ɓuri fanɗude kon ko nayaɓal hoore nden. Yani yer ka junngo waalto. Sa memi ndiyan tun a waɗi ni, ni e hoore ɗo haray gasi. Hanafiyankooɓe ɓen ko madhab maɓɓe on no. So oti jindi seeɗa, a yeewa ɓen salligora non. Mema ndiyan ɗan tu waɗa ni ɗo feƴƴi. Wono Shafiyankooɓe ɓen ɗo kamɓe ɓuri woɗɗitagol. Ɓe wi heɓu tun ko wiyetee mas hannde. Hay so ko leɓol gootol haray a maski. Golle Nulaaɗo ɗen noon sallallahu alayhi wa sallam ko ɗen ɗo woni ko haana ɗaɓɓiteede kon, ko ɗen ɗo woni ko haana jokkeede kon. Usman ibn Affan en ko wonaa mo e sahaabaaɓe ɓen no fillori salligi Nulaaɗo on non, wondema ɓe maski hoore nden, ɓe fuɗɗi ka nde fuɗɗi ɗon, ɓe naɓi junngo ngon haa ka ɓaawo, ka hoƴƴudu, ɓe artiri ngo kadi. Ko noon ɓe fillori salligi Nulaaɗo on sallallahu alayhi wa sallam. O wi, "Wa arjulakum", lootee kadi koyɗe mooɗon ɗen. Ɗo ko janngin jumhur on ni. Janngin jumhur on, lootugol, ko janngigol kalima on bi nasb, waɗugol fatha ka laam, "Wa arjulakum". Waaw on ɗon wona tokkindirɗo koyɗe ɗen e ka wiyanoɗaa "wa aydiyakum", e juuɗe ɗen, "wujuhakum wa aydiyakum". Yani ko humi ɗum ka looteteeɗi, ka tere looteteeɗe. On anndi hoore nden ko masketeende, sen humi ɗon, haray ɗo ko "arjulikum" janngetee. No Shu'ba, masalan, janngiri non. Ɗon ko humi ɗum e teral mo masketeengal ngal. Sen janngi "wa arjulakum", haray ko humi ɗum e tere looteteeɗe ɗen. Ko jaali kon non tabiti kon e salligi Nulaaɗo sallallahu alayhi wa sallam, koyɗe ɗen ko looteteeɗe, wonaa ɗe masketeeɗe. Si wonaa tawi ɗe ɓornaa. Ɗe ɓornaa wano khuffuwal, maa ɗe ɓornaa wano siketiwol, jawrab, maa hiɗe raapaa dow goɗɗum, sabu barme hana bandu no waɗa e muɗum. E ɗin ñaawooje ɗon, ɗon ɗon hino sella kawti maska hoore ɗon, hara hino selli. E sart hara o tigi hino salliginoo, e sart hara o tigi hino salliginoo si ɓornii khuffuwal ngal maa soketiyol ngol, e sart hara khuffuwal ngol e soketiyol ngol no suddi e korɓulle ɗen ɗiɗi. Hara no buumi ɗen ɗon. Naa taw ko soketiyun haaɗukun ka codol ngol fuɗɗi ley ton. Koy ɗon maskataake e hoore muɗum. Maa soketiyun taw kun ko kolli ɗin tun suuɗi e teppere nden ley. Hara hoore ko teppere nden fow hino yalti. Ɗen ɗon fow maskataake e muɗum. Idan ko sartu yo taw hingal buumi, sartu yo taw ngal hiɗa salliginoo si ɓorniɗaa ngal, sartu yo taw a feƴƴaali dumunde happaa ɗon. Wonande ñiɓuɗo on ko ñallal e jemma muɗum. Wonande seteejo on ko balɗe tati, yani balɗe tati jemma muɗum e ñalorma muɗum. Haray ɗum non timmi ɗi sartuji ɗon, oti haray on newnana maskugol ka koyɗe. Amma si tawii na ɗum ɗon, oti ko yo o lootu koyɗe ɗen ilal ka'bayni, haa ka korɓulle ɗiɗi. Wa in kuntum junuban, si wonii on laatike ko on wonduɓe e janaaba, tayre njannde nden, lonngal no waɗɗii on, no fawii on, fattahharu, haray lootee. Lootagol ngol ɗoo kadi, ko ɗaɓɓiraɗaa ko e ɓanndu ndun fow ɓuuɓu, ndiyan ɗan ko men ɓanndu maaɗa ndun fow, ko woni kon kene e mayru fow. No jeyaa non e kene on, hunnduko kon nder makko. Nder makko ko e kene on kontaa. Nder hunnduko on ko e kene on kontaa. Seedee muɗum mo no hoori, si maɗɗike ndiyan, fodde o ɓennaali ɗan, haray sa korka makko kan bonaali. Ɗum holli wondema hunnduko on ko e kene kontaa. Hay si goɗɗo on lootaali lonngal, ko e wattu yila. Na yaa wi'u ko ɓuuɓugol ngol tun ɗaɓɓiraɗaa, yani ijza on wonɗaa waɗde ko yonata kon. Ara sora ka ley pompi ɓuɓɓintinoɗaa fow ma hara waɗaali ndiyan ɗan ka hunnduko, haray no manki. Hay lonngal maaɗa ngal timmaali. Idan, lootagol lonngal ngal ko ɗaɓɓiraɗaa kon ko e yaasi ɓanndu maaɗa ndun fow ko yo ɓuuɓu. Salligoɗaa non ɓawti muɗum. Sa faala salligo ko ɗon e ɗon. Sa salligaaki ɗon e ɗon, lonngal ko lootoɗaa ko no timmi. A faala accay haa sa yaltii ma haa après l'heure gooto salligoyɗaa. Lonngal ngal timmi. Ɗon tun hara tayre to so kenden ɗa wondi e muɗum. Anngal salligi on. Ɗo ko ijza, ko innetee kon no yona, ko ɗum ɗon. Amma non, sunna on, ko woni kon premier degré on, ko Nulaaɗo sallam gerdi non neɗɗo on, ko yo ɓannu ndiyan ɗan, o itta soɓe on e ɓanndu makko ndun, ka farji makko, O loota ɗum ɗon haa moƴƴa, o itta, ƴettude ɗon hannde kadi o woɗo memugol farji makko on. O salligoo no o salligoranta ɗon julde, salligi timmuɗo. So hewti ka koyɗe, so yiɗi o loota ɗon, so yiɗi o sakkintina ɗe. O loota hoore makko nden, o yeɗa ndiyam ɗan, o waɗa ka hoore makko, o naara kolli ɗin ka nder sukundu haa guri hoore ngin ɓuuɓa. Laabi tati, ma laabi joyi, mo yiɗana yo o fuujin. So gayni ɗon, o hibba ndiyam hedditiiɗam ɗan ka ɓanndu makko, ka senngo ñaamo e ka senngo nano. Ko ɗum ɗo, so tawno hari o adinti lootugol koyɗe ɗen awa, so tawi hari o sakkintinno, o loota non koyɗe makko ɗen. Ko nii woni sunna on ka lootagol lonngal. Wi'uɗen non, si woni oti tun ɓuɓɓintinike, woni ari ɗo e diddere ɗo e piscine, a yollike nder ton, a fof maaɗa a ɓuuɓi, tawi ɗa anniyi ko lonngal wonɗa e lootaade, haray no selli ka sellugol, ko woni haray a mankini tartiibu on. Allah wi'i en ko en looto so tawi eɗen wondi e tayre njannde nden. Wa in kuntum marda, si woni on laatike ko on nawnuɓe, laatike goɗɗo e mon no nawni, aw ala safarin, ma hiɗon e hoore seteyaagal, aw jaa ahadun minkum, ma goɗɗo e mooɗon ari iwgol min al ghaa'iti, ka hurgo. Ghaa'it ko nokku joluɗo, al makanul munkhafid, ko ɗum woni ghaa'it ka haala Arab. Anndi ɓaawo ɗo, na sifa hannde tata hurgooji no woodi nano e ñaamo. Hay hurgooji alaa, ko ɓaawo hoggo, hay enen ko non wiyetee ka haala meɗen. Jooni non ka ɓaawo hoggo non, so a yahi, na ka towti tentengun, ma tintihun, ma pelnu yahata e muɗum. Ko ndaarugol ka joli, fii yo taw hiɗa wirniti, hara goɗɗo yi'ataama, hay so o woni ka towi hara wahintaako ma. Ɓay neɗɗo ko sutura non, ko surragol. Ko ɗum wiyetee ghaa'it, on nokku joluɗo ɗon. Nde tawnoo non, ko on nokku ɗon yaheteno huntugol haaju, haaju on wi'iraa ni on nokku ɗon. Haray ko non, min al ghaa'iti, iwgol ka hurgo, aw lamastum, ma on memondiri annisaa e sonna ɓen. Falam tajidu, on heɓaali non ma an ndiyam, haray ko honno warroton ɗi alhaaliiji ɗo si ari? Hiɗa nawni, a heɓaali ndiyam. Ma hiɗa e hoore seteyaagal, a heɓaali ndiyam. Ma a iwi ka hurgo, woni ko hurgo to sokori, ko hurgo ñano, a heɓaali ndiyam. Ma a wondi e sonnaajo on ka ndaɗɗudi, a heɓaali ndiyam. Allah wi, "Fatayammamu," haray faande. At-tayammum huwa al-qasdu, faandagol, fewtutugol e huunde yaha e mayre. Kono faandaɗo non e faandagol ngol ko taamagol ngol. Allah wi e Suratul Baqara, "Wala tayammamul khabitha minhu tunfiqun." Ton faando ko kaani kon, ko joli kon, ko lo'i kon e jawdi mon ndin, tawa ko ɗon ittoton sadaka on waɗanon Allah. Idan tayammum ko qasd. Ko faandaɗo non ko taamagol ngol. Ko ɗum woni haray taamore sa'idan, leydi, tayyiban, laaɓundi. Honno taamorte? Famsahu, mowlon, mowliron, bi wujuhikum, geece mooɗon ɗen, wa aydikum, e juuɗe mooɗon ɗen, minhu, ndin leydi laaɓundi ɗon. Ko ni taamorte. Ka nawnaare ɗo, no wona hara ndiyan ɗan heɓaaki. No wona hara ɗan heɓike, kono a waawataa ɗan gollitirde. No alhaali on woniri wo, si woni a waawaali duncitorde ndiyan ɗan, woni ko sabu anngal heɓugol ɗan, woni ko sabu anngal wawgol duncitorgol ɗan, hay no sellanama ya taamo. Seteyaagal ngal kadi, no wona hara ndiyan no woodi seeɗa. Kono hara ɗa hulita ɗan lannire sabu salligagol ma lootagol, ronka heɓude ko yara. Ɗon ko kontite ɗum alaa. Sahaabaaɓe wi'ino Nulaaɗo, menen men waɗɗoto maayo ngon, men yaha ga ndiyan. Hara meɗen jogii ndiyan seeɗa, meɗen yooɓi. Honno men gerdata toon fii salligagol juula? Nulaaɗo maaki maayo ngon ko laaɓungo ndiyan muɗum, dagi jiibe muɗum. Yani sallige e ndiyan maayo ngon, acco ndiyan ɗan yooɓi ɗon ɗan fii ko yaron. Idan honno ɗum ɗon tindini, wondema si ndiyan ɗan yooɓiɗaa ɗan ko seeɗa, ɗa hatonjini e yarugol, ɗa hatonjini e salligagol, haray salligi on ndarante solution, ɗan ɗa wona fii ko yare. So woni a tanƴinaaki heɓugol ndiyan few, haray ta ƴettu ɗan salligoɗaa de, lettira hoore ma heege haa ɗum wona sabu wonki maaɗa kin. Haray ko ya taamo, ndiyan ɗan wona fii ko yara. Ɗon ko a hukmu mo a heɓa alaa ndiyan, heɓaali ndiyan. Ma ndiyan no woodi, kono so a tongike ɗon yahangol ɗan ndiyan, ɓe wonduɗaa ɓen yahay acce. Ko e jamaa wonduɗaa, ɓe yahay ɓe acce. Ɗon kadi ko konti mo a heɓaali ndiyan. Ma ndiyan no woodi, kono ka ndiyan ton, ko lorrata no ton, kulle no ton, ñanfeeje no ton, mo yahi ton, kanko e majje ɓe huwondiray. Ɗon kadi ko a konti mo heɓaali ndiyan. Kala ko woni, yani heedi hakkunde maaɗa e ndiyan ɗan. woni ko anngal heɓugol ɗan, woni ko sabu wawgol duncitorgol ɗan, haray no daginan ma ya tamo, woni ko alhaali nona, woni ko alhaali e seteyaagal. Ɗi masalaji ɗon e jantare ɗo, haray nokkeeli goo yeddondiral jino toon, kono ɓayna fiɓu wonɗen en natta e yeddondiral koye cewkoye goo. Ko darsu tafsir wonɗen, ko masalaji jani ɗin wolten fi muɗum. Marɗo goɗɗum o ko landoto o, inchallah, o landoto karamkoɓe. Telen ma ɗin tafasirji to soki toon. Wano noon kadi, mo iwi ka hurgo huntugol haaju muɗum, o heɓaali ndiyam, haray tamagol ngol no sellanimo. Ka sonna ɓen ɗo, Allah wi, "Lamastumun nisaa," e o jangin ɗo, jangin jumhur on ni. Jangin woɓɓe gon toon e karamkoɓe Kufa, ɓe jangi lamastum, aw lamastum, ma on memi an nisaa sonnaɓe ɓen. Ka lamastum ɗon no laaɓi pos, ko soccondirgol ngol ka ndaɗɗudi. Amma lamastum, ɗon ɓe lutondiri. On memugol ɗum, ko wontugol e sonnajo on ka ndaɗɗudi, kaa ko ko woni gaani muɗum, kaa ko mujarrad tun a foppike mo. Ɗiɗo konngudi fof, ka be no woodi yaaruɓe e muɗum. La Allah noon ko ɓuri ɓattagol sawabu on ɗon ko laawol Imam Malik ngol. So woni a memiri sonnajo on faandagol shahwa, yani faandagol dekmitagol e makko, a fopporimo nden faanunde ɗon. Woni ka tiinde, woni ka yeeso, woni ka nokku goo e teral makko, ka memuɗa mo, faandagol dekmitagol e makko, haray firtima salligi on. Heɓuɗa dakam men wo, a heɓal dakam men wo. Wo si woni kadi le a memimo, a faandaki fof par kawral tun, par accident ni tun, a foppondiri e makko, tun a so'i dakam men. Ay, se ɗum noon kan no wona. Ɗon kadi haray salligi ma ɗan boni. Amma si woni wona ɗum ɗo, haray mujarrad tun foppagol sonnajo on bonnata ma salligi. Mujarrad tun foppagol mo bonnata salligi on. E hoore noon ko mi wi on kon, no woodi karankoɓe wi'uɓe ɗi konngudi ɗa, sa foppike sonnajo on, haray salligi ma ɗan boni, woni a faandi dakamme, woni a faanaki dakamme, no woni, no wona woni ɗo. Kono la Allah hara ko ngol laawol Imam Malik ɗon ɓuri sellude, sabu neɗɗo ka nder suudu, an e ɓeyngu ma yo wonu a foppata ko mo few sa salligi, no metti fi. No metti fi. Moƴƴa noon. Joni haray waɗen ngon aytu ɗon. So woni a faandi shahwa on, ma ɗum a heɓi mo hay sa faandanoki, haray fuɗɗi to salligi maɗa on. So tawi woni hina ɗum ɗon, haray foppagol mo ngol bonnata salligi maɗa on. Amma noon, lamastum on, soccondirgol ngol, ɗum ɗon ko wondugol ngol ka ndaɗɗudi, gila e muqaddimatji muɗum ɗin, haa ka lahaaɓe wo, ɗum ɗon bonnay salligi on. Idan ɗi alhaaliji ɗo ko heɓi on wo e ɗum ɗo, Allah wi haray si on heɓaali ndiyam ko yo on taama. Taamagol ngol, o wi ko mawlugol yeeso on, "Famsahu bi wujuhikum." Mawlire geece moɗon ɗen, wa aydikum e juuɗe moɗon ɗen, minnu ndin leydi ɗon. Ɗo kadi, ko hono ɗum ɗo warrete? Ammar radiyallahu anhu, ñande goo himo wondi e goɗɗo e sahaba ɓen, hiɓe e alhaali laawol seteyagal, o heɓi longal e nder ɗum, o annda honno o warrata ɗum ɗo, honno o tamorta. O waali e len ndin, o rukki ɗon, o talliti ɗon haa moƴƴi, o immi o juuli. Ɓe hewti ka Nulaaɗo tun, ɓe sifayi Nulaaɗo. Nulaaɗo maaki, "Yonino ma nde warrata ni." Nulaaɗo pii juuɗe mum ɗen ka leydi. Ɓe mawli yeeso maɓɓe ngon, ɓe mawli juuɗe maɓɓe ɗen haa ka tamande junngo ɗo. Piyande wootere. Fillaye o. Fillayeeji goo no ari, fillayeeji goo arna on ɗon piyanle ɗiɗi. Memande wootere fii yeeso ngon, memande wootere fii juuɗe ɗen. Kono noon, ko selli kon nde wootere nde yoni. Woɓɓe kan no wi, "Wa aydikum" ɗo, ko haa ka soɓɓudu junngo ngon ɗo. Woɓɓe no wi ko haa ka lewnarki ga. Honɗum woni sabu muɗum? Allah wi, "Wa aydikum", juuɗe moɗon ɗen. Haa ɗo no wi'e junngo. Ɗo, ɗum ɗo tun no wi'e junngo. Haa ɗo kadi, ɗum ɗo kadi ko junngo wiyete. Haa ga, ɗum ɗo fof kadi ko junngo wiyete. Ɓe wi'uɓe ɓen ɗo, ɓe ƴetti hadis on. No ɓe wi hadis Ammar on, laara ko haa ɗo. Ɓe on no holluno mo. Ƴettu ɓen haa ɗo, ɓe qiisi e salligi on. O e salligi on ko haa ɗo lotte. Tamagol ko lonto salligi, haray naɓen lonti, waɗen lonto on haa ka ko lontete ko naɓeteno ɗon. Ƴettu ɓen haa ga, Ɓe wi'i ɗum ɗo fof ko junngo wiyetee, si en heɓaali ko hollata en ko haa honto, ko en ƴettu kala ko wiyetee junngo. Ko nii woni ko ɓe luutondiri e masala on. Ko selli kon non, piyannde nden nde wootere, si wonii leydi e kaaƴe notike e juuɗe maa ɗen, waɗa nii itta. Si wonii notaaki, mowla yeeso ngon, mowla juuɗe maaɗa ɗen, a gayni. Ko nii woni ko taamortee. Ma yuridu Llahu, Allahu on faalaaka, liyaj'ala alaykum, nde o waɗata e hoore mooɗon, min harajin, hay e huunde e ɓittere. Allah faalaaka nde waɗata e meɗen hay e huunde e ɓittere. Allah ko neweende tun, e fowtere tun. Yuridu Llahu an yukhaffifa ankum. Allah ko faalaa ko nde o hoyfinanta en, o hoynana en. Ko ɗum waɗi si mo sar'inana en sifa ɗi sariyaaji ɗo, daginangol en ko ko dagini ɗo, o wi'i en laaɓuɗi ɗin, o toɗɗanaaki en, so o toɗɗinno ɗum haa feƴƴiti keerol en ɓittotono. Piihoy goo wi'ɗen hay hakkunde meɗen, enen hara ko en leñol gootol, ɓeyɗa ko ñaamata kon, an ɗum ɗon no ñidde tawa a waawataa ñaamude. On leñol gootol. Si on, an e ɓen no gasa on jokki mama, ɓen no gasa on fotta e kan jawaabu ma kan jeegabo. On leñol gootol iidi wootiri. Si woniri non, tawno Allah non toɗɗani en ko kunɗo e kunɗo e kunɗo e kunɗa tun, ɓittere arayno. Sabu gokko e koy ɗon, no wona hara an ka wuurɗa ɗum no fanɗi e koy ɗon ko woni ɗon. Kono Allah ko jon hikma yaajuɗo, jon yurmeende tiiɗunde, jon yurmeende yaajunde. Yurminoowo kadi jiyaaɗo muɗum. Daginangol en resugol sonnaaɓe ahlul kitaab ɓen e ñaamugol ko ɓe hirsi kon. Ɗum si daganooki harayno hannde wonɓe e leyɗe buy heege warino ɗum. Sabu leyɗe gon ton ɗo yo a heɓu an no hirsirana hoore ma, ma ɗo a heɓu julɗo hirsanoo ma, no metti fii. Moƴƴano wuuru ɓen ɗon ka yaasi, kañum no anndi ɗum. Dagingol resugol sonnaaɓe maɓɓe ɓen, ɗum kadi buy no anndi aafiya ko woni e ɗum. Lande musiɓɓe meɗen wonɓen ka diaspora, ɓe humpiti fii ɗum moƴƴa, kamɓe ɓuri en wowde firangol o aya ɗo. Idan, sar'inangol ɗen kadi o tama muye, so woni ndiyan heɓaaki, ma a waawataa ɗan gollitirde. Hannde piiji ɗi no newi. Anndi te ɓaawo ɗo seeɗa a tawino courant fayda a yiyataa. Tawi alhaali on no woniri o ko ma tumme ma ndiyan. Wonde hara ndiyan ɗan no ɓunni goy. Wonde hara ndiyan ɗan, ɗan gasotaako memugol ɓanndu ɗo. Woɓɓe ɓanndu mum no sustaako ɓunni few. Kono Allah ko jon yurmeende, ko jon neweende. Ko ɗum fof o woni en e anndintinde ɗo. O wiyare kanko Allah o faalaaka nde o waɗata e hoore meɗen hay e huunde e ɓittere. Min noon ko fanɗingol, yani hay ko ɓuri fanɗude ko fanɗi kon e ɓittere, Allah faalaaka waɗugol e hoore meɗen. Walakin, kono noon, yuridu ko o yiɗi, liyutahhirakum, ko fii haa o laɓɓina on. Ko ɗum o addani on lonto salligi on, si woni waɗugol salligi on newaaki, woni ko sabu anngal heɓugol ndiyan ɗan, woni ko sabu anngal wawugol duncitorgol ndiyan ɗan, o addani on lonto, na tampingol on, ko fii laɓɓingol on. Waliyutimma, e fii haa o timmina ni'matahu, neema makko on, alaykum, e hoore mooɗon, wala, la'allakum, bela jo onon, tashkuruna, on jarnay mo kanko Allah, yetton mo, weltanoɗon mo e dow nde neweende, e dow nde yurmeende nde o woni e waɗande en e nder sharia ko woni en e shar'inande kon. En toro Allah subhanahu wa ta'ala yo faamin en Alqur'aana on, yo faamin en ko janngeten kon, o waɗa en yimɓe Alqur'aana, o waɗa en feewirɓe Alqur'aana, o waɗa en gollitirooɓe ñaawooje Alqur'aana ɗen. Allah wi, "Yas'alunaka", hiɓe lanndo ma, "Maadha uhilla lahum", ko honɗum woni ko daginanaa ɓe? Qul, wi'u, "Uhilla lakum", daginanaama on, "at-tayyibatu", laaɓuɗi ɗin, "wa ma allamtum", e kon ko hiɗon anndini, "minal jawaarihi", immorde e waañooji, ko hendanii on, "mukallibiina", hiɗon elta ɗin, "tuallimuunahunna", hiɗon janna ɗin, anndina ɗin, "mimma allamakumullahu", immorde e kon ko Allah on anndini on. "Fakulu", ñaame, "mimma amsakna alaykum", e kon ko ɗi hendanii on. "Wadkuru", jantoɗon, "ismallahi", innde Allah nden, "alayhi", e hoore muɗum. "Wattaqullaha", hulee Allah. "Inna Allaha", tabiti wondema Allah, "sari'ul hisabi", ko o yaawuɗo hasboore. "Al yawma", hannde, "uhilla lakum", daginanaama on, "at-tayyibatu", laaɓuɗi ɗin. "Wa ta'amu alladhina utul kitaba", ñaametee ɓen okkaaɓe defte, "hillul lakum", hirsalle ɓen okkaaɓe defte, "hillul lakum", hino daganii on. "Wa ta'amukum", ñaametee mooɗon on, hirsalle mooɗon ɗen, "hillul lahum", ko dagii ɗum wonande ɓe. "Wal muhsanatu", ɓen sonnaaɓe saŋiiɓe, "minal mu'minati", immorde e gomɗinɓe ɓen, Wal muhsanatu, e ɓen sonnaaɓe saŋiiɓe, min alladhina utul kitaba, immorde ɓen okkaaɓe defte, kañum kadi no daganii on. Min alladhina utul kitaba, immorde ɓen okkaaɓe defte, min qablikum, ko atti on, kamɓe kadi hillun lakum, ko daganiiɓe on. Ɗum noon ko toon woni ko tokkoyi wano wi'irɗen noon. Idha ataytumuhunna, si woni on jonniiɓe, ujurahunna, njoddiiji maɓɓe ɗin, muhsinina, hara ko on saŋiiɓe, nefiniiɓe e ko boni, ghayra musafihina, on wonaa jeenooɓe, wala muttakhidhi, on wonaali jogitiiɓe, akhdanin, njaatigiiɓe e rewɓe. Wa man yakfur, kala wo on yedduɗo, bil imani, gomɗinal ngal, faqad habita amaluhu, haray gomɗi boni golle makko ɗen, wa huwa, no kanko, fil akhirati, ka darngal, min al khasirina, ko e perduɓe ɓen o jeyaa. Ya ayyuha alladhina amanu, hay ko onon e gomɗinɓe, idha qumtum, si woni on immike, ila salati, yahugol ka julde, faghsilu wujuhakum, loote geece mooɗon ɗen, wa aydiyakum, e juuɗe mooɗon ɗen, ila al marafiqi, haa ka coɓɓuli, wamsahu, mowlon, bi ru'usikum, ko'e mooɗon ɗen, wa arjulakum, looton koyɗe mooɗon ɗen, ila al ka'bayni, haa ka korɓulle. Wa in kuntum, si woni on laatike, junuban, ko wonduɓe e janaaba, fattahharu, loote. Wa in kuntum marda, si on laatike nawnuɓe, aw ala safarin, ma hiɗon e hoore seteyaagal, aw jaa, ma ari, ahadun minkum, goɗɗo e mooɗon, min al gha'iti, iwgol ka hurgo, aw lamastum, ma on memondiri, an nisaa, e sonna ɓen, falam tajidu, on heɓaali, ma an, ndiyam, fatayammamu, haray taamore, sa'idan, leydi, tayyiban, laaɓundi. Famsahu, mowlon, bi wujuhikum, mowliron, bi wujuhikum, geece mooɗon ɗen, wa aydikum, e juuɗe mooɗon ɗen, minhu, ndin leydi ɗon. Ma yuridu Allahu, Allahu on yiɗaali, liyaj'ala alaykum, nde o waɗata e hoore mooɗon, min harajin, hay e huunde e ɓittere. Walakin, kono ko woni, yuridu, ko o yiɗi, liyutahhirakum, ko nde o laɓɓinta on, wa liyutimma ni'matahu, e nde o timminta neema makko on, alaykum, e hoore mooɗon, la'allakum, bele jo onon, tashkuruna, on jarnay mo. Wallahu a'lam. Wa sallallahu ala nabiyyina Muhammad wa alihi wa sahbihi wa sallam. Walhamdulillahi rabbil alamin.